Peren fuuta lillahi ha jettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e gunas. Peren fuuta lillahi ha jettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e gunas. Yettude Allah no feewi nde tawno sa yi neɗɗo wiyama julɗo tan o wonde julɗo ko wonde muñowo ɗum ɗo haysen jortinoki ɗum kadi so yane men eɗen jettiri ɗum Allah so tawno wonde enen ko Allah e nelaɗo mum jaruɗen hen wona hay hunde ko yettere Allah kadi mo keɗiɗen o ko on keɗiɗen kadi ko on dartini ɗum waɗi jettirɗen ɗum Allah wonto yetti en no feewi so memani so kala biɗo yettaki ɗum e ɓernde tawata ko nder limanagal eɗen mbawi wiide ne manque makko seeɗa sababude andude Daakaa minen kam ko duuɓi ɗi ne pamɗi saabu en nani e mawɓe men yaaroɓe fodde 60 ndungu walla ko fawi ene mbiya meeɗa yiide to Daakaa walla nande to hayti so wona hikka deke ɗum mawne yimɓeɓe surtout ma noon minen sukaɓeɓe minen ala to ɗum yettaki min ɓalli ɗi mbay kono piɓɗi ni kala mo jiiɗa kadi konngol ko gotol debbo e gorko suka e mawɗo ɗum yetti bandiraɓe ala ko ɓuuri musde ɗaminare tan firto eɗen gandi ɗaminare so firtima ɗum fof ɓuuri musde e bani adama ɗum ɗo ko hunde bettude yimɓe no feewi eɗen ñaagui Allah tan enen julɓeɓe bandiraɓe foof yo jettir ɗum Allah yataw ko ɓuural meɗen saabu ɗo joni ɗeɗo golle ɗe jiiɗon golle Daakaa ɗe no golle ɗo wonɓe hen ko fotino wonde lebbi 3 koye golle he tan goni ɗum noon so jomumen heddima hankkadi Daakaa tan ne jooɗe ñalawma goto wiyama joni ko waɗa joni yo Daakaa haytu eɗen andi yimɓeɓe ɓe ɓanti ɓerɗe dillat te Daakaa ko dewal Allah faw reefi yahata ko haajum dewal Allah yahata ko haajum eyyi ɗum ɗo joni ne wawno Allah waɗa ɗum yawta tawa hay hunde heɓani en eyyi esi noon ina Allah haajiri fof ko noon tan kadi abborte ni yewtere ni tawɗon min jawta joni ne waɗi caɗele no feewi saabu won ummiɓe ganduɗa gure ne gaari jogui tan ko jaasije e jambe e foof ala ko joguiti hay finde feere gaddorani ko ɗo ƴettata naata e ladde hen e coppa ene caña ene mbaɗa funde foof e région ngaji aɗa e bitig pamodira e jomum aɗa golla nden tampere noon ɗaminɗa ko so Daakaa jooɗima hoɓɓe aroɓe gaari keeɓa yurmede Allah nde naata ma kebloɗa kota deke ɗum nana e nder Daakaa ene waɗi caɗele no feewi ko yettude Allah minen noon ɗi Daakaaji kadi ko bandiraɓe mon neldata alhaaliji liggoɗon foof ne hen ɗeɗo golle ko bandiraɓe amen to min perito ɗi min goppitoni ɓe ko ɓen garata Daakaa soɓe gaari Daakaa noon min ƴeewata minen nene sakkitaji ɗi e liggotoɓe woɓɓe e minen fof min ballodir min gona fewdandeɓe soɓe gaari ɓe mbawa dañde ɗo ɓe daaki isi min natat ñamade noon jaat min ƴetta kaake janane min gadda mbeɗa min cooda sakkitaji ɗum ɗo joni ko sooda ɗo e sakkitaji a wawi ɗe ko ni foti joni aɗa itta fodde joni ujunaji 3 50 ujunere kono waɗo ɓay temedere ujunere ɗum ɗo fof ko sakkateje leɗɗe tan cooda mbaɗa e Daakaa eyyi ɗum noon soko wiyama tan hande gaasi yo andi waɗanno yimɓe jomumen jiiri ɗum tan bandiraɓe tan ko yooɓe jettu Allah no feewi ɓe keeda caggal khalifa o nde tawno enen ala ko keɗiɗen so wona kanko neɗɗo noon mo keɗiɗa kala ko wima ɗon tan keddotoɗa ala kaɗa wiya ala kaɗa haala ɗum ɗo kadi koko ɓenni inchallah joni kam basirteɓe tan yooɓe gandu ɗum ɗo golle Allah yooɓe muñiro Allah ɓe ganda kadi kala ko yiya fof kadi yawti kala ko yiya yawti eyyi kadi Allah ne jogani en kono ceerno men wimi Allah en jogani en moƴƴere ha heewi ɗum ɗo ko ɓuural Daakaa tan ko ɓuural Daakaa tan yo Allah waɗene moƴƴere nde yo Allah waɗene moƴƴere ceerno men Peren fuuta lillahi ha jettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e gunas. Peren fuuta lillahi ha jettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e gunas.